Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu jeenayɗo on e nder deftere Hisnul Muslim, yo Allah hawnu e sawaaba. Ka fewndiɗen ɗo jooni ko fii du'a naatugol ka hurgo e du'a yaltugol ka hurgo. Si tawii goɗɗo no naatude ka hurgo e si himo yaltude, ko honɗum o haani wowlugol ado o naatude? Si o yaltii kadi ka hurgo, ko honɗum o haani wowlugol? E hino ɗo. Ɓe holli du'a dukhulil khala'i, naatugol ka hurgo. Du'a naatugol ka hurgo. Jooni non ko faandaa ka hurgo ɗon, ko ka haaju huntetee ɗon. E hino ɗo du'a on. Bismillahi. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Amma du'a yaltugol, ɓaawo nde on tigi yalti ka duusu few, ko honɗum o wowlata? E hino ɗo du'aul khuruji minal khala'i, du'a yaltugol immorde ka hurgo. Si on tigi yalti, ko ghufranaka, ko on tigi ɗum wowlata. Ghufranaka, ghufranaka. Hay satta, ɗum ɗon hay juuta, satta kadi. Ghuf, na kadi le khu, ko ghufranaka. Hina kadi ghufu, na, bi maana na tural woni e hoore fa on, ko kowal. Ko ghufranaka, na kadi ranaka, ko ro. Ghufranaka, donc non, ko ɗum wona wowleede ka, si on tigi yalti ka duus. Jooni non, ɗo kadi no mari neediiji naatugol ka hurgo, no mari neediiji. No jeyaa e ɗin neediiji, nde on tigi naatidata ko tawata hara no wondi e jantoore innde Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, baltoode mi faale en firu taho ɗi konnguɗi ɗo, aren non e nden on ɗon explication yeeso, inchallah. Ɓe holli, bismillahi, ko innde Allah mi naatirta ka hurgo. Allahumma, yaa an Allah, inni no min, a'udhu bika, miɗa mowlora ma, miɗa fattoo e ma'a. Ya a dandan bone honɗum? Minal khubuthi, immorde e bone seytaaniiji gori soɓuɗi ɗin, wal khaba'ith, e seytaaniiji deyi soɓuɗi ɗin. Seytaani gori no e mum, deyi no e mum. Il faut soɓuɗi ɗin, ko toragol Allah yo Allah dande bone ɗum. Bismillahi, miɗa naatira innde Allah. Allahumma, yaa an Allah, inni no min, a'udhu bika, miɗa mowlora ma, miɗa fattoo e ma, minal khubuthi, immorde e bone seytaaniiji gori soɓuɗi, wal khaba'ith, e seytaaniiji deyi soɓuɗi. Ɗum ɗon ko ka naatugol. Amma ka yaltugol, ko ghufranaka, ghufranaka, hafuranal ma mi ɗaɓɓata yo Allah. Ghufranaka, Allah hafuranan, mi ɗaɓɓiriima hafuraneede, yewtanan. Donc, haray jooni hiɗen waawi yewtude neediiji mu'un ɗin. Bal ko honɗum wi'etee alkhala? Ko nokkuure weddiinde wi'etee ɗum. Ko honɗum wi'anaa, hurgo ngon wi'anaa khala? Ko fii ko nokkuure ka goɗɗo weddotoo. Haananaa yimɓe ɗiɗo ka ɓe naatida e hurgo wooto. Haana si wonaa hara ko resindirɓe ɗiɗo. Ɗum ɗon no sella ka ɓe naata e hurgo wooto, ɓe lootoo kadi e miran gooto, sabu tabitii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanko e sonnaajo makko on, neene Aisha, hiɓe loototonoo miran gooto mo bee e maɓɓe ñeɗa, lootoo juuɗe maɓɓe ɗen fotta nder ton. Donc, amma ko hinaa ɗum, haray sellata ka yimɓe ɗiɗo, hay si ko worɓe tun, ɓe naata e duusu gooto, maa hay si ko rewɓe tun, haana. Wa kadhalika, no jeyaa e neediiji naatugol hurgo, si tawii neɗɗo on ko hurgooji ɗin ka cuuɗi wonaa naateede, yo on tigi, si naatii, yo ombu baafal ngal e hoore makko. Ado o naatude taho, o wowla oo ɗoo du'a, bismillahi, ko ka dambugal ɗum wowletee kadi. Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ko ka dambugal ɗum wowletee. Si on tigi naatii ton few o yejjiti, min miɗa suɓii yo on tigi yaltu, o wowla si o naata. Si tawii on tigi naatii, o wejjitii, o ɓortaali conci makko ɗin e makko, o jooɗaaki, o huntaa haaju, yo o yaltu, o wowla du'a on, o naata, min miɗo suɓii ɗum. Ko min non woni ko suɓii ɗum. Si tawii wonii ko hawrude sawaaba, alhamdulillah. Si ko aksu ɗum, haray ko faljere am min. Min non miɗo suɓii, si tawii on tigi naatii, o wowlaali, yo o yaltu, o wowla du'a on, o naata, si tawii o ɓittaaki ko feƴƴiti. Si on ɗum wowlugol ɗum ko sunna, wonaa farilla. Donc, no jeyaa e neediiji ɗin, nde on tigi hewti ka nder duus ton, wota o fewtu ka funnaange, wota o huccu kadi, bi ma'ana ta o fewtu qibla on, wota o huccu qibla on. Hay si tawi, hay fii woɓɓe no wi'i wonde si tawi ko ka hurgooji ɗin ka galleeji mahaaɗi jimbe, ɗon haray harmaa fewtugol qibla maa hucca. Kono e neɗɗo on, ala kulli haal, wota neɗɗo on fewtu qibla on huntugol makko haaju. Foti ko bawle, foti ko hurugo njanata, on tigi fewtu qibla on, o hunta haaju makko. Ko ɗum waɗi hiɗen wi'a darnooɓe galleeji ɓen, waɗa darna duusuuji, yo ɓe eɓɓu hara poo on ka joɗɗintee ɗon, hara naa ko fewtu qibla, wonaa ko hucci qibla. No jeyaa e neediiji mon ɗin, ta on tigi naatudu e huunde ka innde Alla winndii. No jeyaa e mu'un, si tawii ɗii telefonji fonde écran on, ko waɗaa kon ko innde Alla. Si tawii no ɗaanii, haray hinaa huunde, kono bi ma'ana si tawii écran on no ɗaanii, mi wi'i, naa si téléphone no ɗaanii. Si tawii écran no ɗaanii, haray naa huunde non, haray huunde winndaaki. Kono amma si tawii écran on no huɓɓi, innde Alla nden no winndii ɗon no yaltiti, haray sellataa ka on tigi naatira e mu'un ka duus. Mi wi'aali goo si tawii Qur'aan no aresira nder ton, maa application ji Qur'aan no nder ton, ko mi wi'i si tawii no huɓɓi, no yaltiti. Anndi si tawii no niɓɓiti, no ɗaanii, misal jooni a meemii butorre ka ɗanninte ton, tun écran on niɓɓitay. Si niɓɓitii naa huunde, waawi naatude e muɗum. Amma si tawii no huɓɓi, fonde écran on ko innde Alla woni ɗon, haray sellataa ka on tigi naatude e mum, maa kala ko tawnoo wonde e innde Alla e on tigi ɗo naatude e mum. Wa kadhalika si tawii ko e nokkuure, hara ko e buruure on tigi woni yahude, yo on tigi eto o woɗɗitoo gite yimɓe ɓen, hara goɗɗo yi'ataa mo. Wa kadhalika si ko e buruure kadi on tigi woni yahude, yo eto hara nokku ka o woni yahude ɗon, hara ko ka o waawata suuɗaade, hara kadi o ɓoytaali conci makko ɗin haa o ɓattoo ka leydi, so itta conci makko ɗin e makko fii ka ɗaɓɓugol surrugol awra makko on. Hay si tawii non ko e buruure on tigi woni yahude, haray no yiɗaa yo on tigi janto innde Alla nden, o inna Allahumma, bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, si o naata, si o yaha, si o hewta nokka o jooɗotoo ɗon, o hunta haaju makko. Donc haray amma hella ka buruure ton, si ko e buruure haray karamokooɓe ɓen ɗon no wi'i no harmi fewtugol qibla maa hucca qibla. Ɓe wi'i si ko ka galleeji haray no añaa, almuhim, foti ko ka buruure, foti ko ka galleeji, ta on tigi fewtu qibla e huntugol haaju makko, haray labaaka. Nde on tigi fewtata qibla maa o hucca. Donc haray ndee ɗoo toɓɓere ko wattugol e moƴƴa fii hella ka fewtugol qibla ɗoo maa ka huccugol qibla. Donc no jeyaa e neediiji oo naatugol hurgo, neɗɗo naatoowo hurgo on ko koyngal makko nanal ngal o attotoo naatude ka nder hurgo, o yaltira koyngal ñaamal ngal ado yaltugol. Bi ma'ana, hella ka hurgo, ko koyngal ñaamal ngal sakkitotoo naatude, ko kanngal attotoo yaltude. Ko koyngal nanal ngal attotoo naatude, ko kanngal sakkitotoo yaltude. Ɗum no jeyaa e sunna Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wa sallam. Ɗum ɗon ko neediiji jogondirɗi e huntugol haaju. Donc haray e ko hinaa ɗii ɗoo kadi, haray kono ɓaa wonaa fiqhu wonɗen e janngude ɗo wi'ɗen ko du'aaji, en alaa ɗuɗɗinde ɗuɗɗinande tawata hara haaɓay wonɗo jentaade on. Ɓaa hawnaaki taw si ɗuuɗii wonɗo jentaade on o haaɓay. Amma oo hadis mo attiɗen janngude ɗoo, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Oo ɗoo hadis ko eggaa e mum ko Anas ibnu Malik. Ko Anas ibnu Malik. Donc haray ɗoo ka wi'aa ɗon, Allahumma, ko yaa an Allah. Inni, no min, a'udhu bika, miɗa mawlora ma, bi ma'ana miɗa bakitoo e ma, minal khubuthi, immorde e bone seytaan, minal khubuthi, immorde e bone seytaaniji soɓuɗi gori ɗin, wal khaba'is, e bone seytaaniji dey soɓuɗi ɗin. Amma bismillahi wowlaaɗo on ɗon, on ɗon bismillahi no jeyaa e muɗum, e ko tindini o du'a mo feƴƴuɗen ka ɓortagol conci ɗin ɗa. Ɓaa si neɗɗo no naatude ka hurgo, o ɓorta e conci makko ɗin e makko so itta haaji, maana itta e conci ɗin so itta haaji, hunta haaji ɗon. Almuhim, haray no jeyaa e ko tindini on bismillahi ɗum ɗon, e ko hinaa ɗum ɗon e hadisi goo kano ton, haray ko tindini ɗum ɗon. Amma ghufranaka on, on ɗon hadis ko eggaaɗo e neene Aisha radiyallahu anha, woni ko on ɗon hadis eggaa. Bi maana ghufranaka on, ko Allah hafranan, tawde a neemini lan o neema mi neemini ɗo e ñaamete. Ɗum woni ka reedu an woni ɗon lorɗal lan haa hewti ka yalta. A yaltini ɗum, mi waawaali ma jarnirde ɗum no haaniri non. Allah, mi torike ma, yawtanan junubaaji an ɗin ko mi waawaali kon, ko mi jarniraali ma kon ɗum ɗo no haanira jarnireede non. Haray ɗo kadi ko ɗo wonɗen e daraade hawnaaki tawa faamike. E hino ɗo du'a naatugol ka hurgo. Bismillahi. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. E hino ɗo du'a yaltugol ka hurgo. Ghufranaka. Yi'uɗen ko koyngal ñaamal ngal naatirde kan, koyngal nanal ngal naatirde, ko koyngal ñaamal ngal yaltirte. Bi ma'ana, koyngal nanal ngal attoto naatude ka nder hurgo, ko koyngal ñaamal ngal attoto yaltude ka nder hurgo. Foti non hurgo ngon, ko hurgo nder suudu, ko hurgo ngon ka no jerdi wo, no yiɗaa wonɓe darnude galleeji e hurgooji ɗin wonu ka sera, si tawii nokkuure nden no yaaji, fii haa hara si tawii neɗɗo naati nder ton, hara wonɗo takko ɗon on nanta ko feƴƴata kon ka nder hurgo ton. No jeyaa e neediiji mun ɗin kadi, hara yimɓe si tawii ɓe huntude haaju, wota ɓe wowlu. Yo Allah hawnu e sawaaba, wallahu a'lam wa